gollanten ko ceerno gollanten ko koye men tinno ɗen no moƴƴi eɗen gandi e ceerno meɗen seydi alhaji mouhammadou bun saïd radiyallahu taala anhu so joginoma e men haaju o rendini en hono ndaani kanko omo jogino gollirta tawa gooto fof no Allah feccirani ɗum kanko wonno Allah fecciranimo so yimɓe ɓe jooɗima tan o yamiri yo golle baaɗono makko ni e lohde so ari waɗi hunde tan o namdito ko kaari waɗi ɗum ɗo kaari noon ene andi hoore mum kankone kadi omo andanimo yimɓe tawaɓe ɓe kay ne gandimo o wiya ala an addunal ngam ko gadduɗa ko ya ɓeydu hen goɗɗum ngara nden noon e on zaman koko yahata tan ne waylo ɓen ɗon yimɓe so mbiyanoma noon ɓe ɓeydo weltade ɓe ɓeydo softude ɓe ɓeydo kadi wadde joomum waɗa ko wi ko tawa ene welti ta kankone o welto Allah lomtinana joomum ceerno men mo gonduɗen hande o noon Allah rokki ɗum ko sifa goɗɗo kañum siforaki noon enen so en jooɗima no jooɗoriɗen hande ni o jogima e men haaju ye en mbad kala gooto e men ko waɗi o nanga tan o deƴƴa hay sinnomo andi joomum ene waawi ko ɓuri ɗum o deƴƴat tan kono noon haaju makko ma Allah humtu ɗum ɓe jii ɗum enen fof kadi en jii ɗum ko goonga kanko ko noon o sifori kono ene tawde eɗen ganduno ɗum to hay sinno ko hande gonɗen e ɗum ɗo ma en ciftor ɗum ɗa wooda no coftirɗen sen ciftori ɗum ɗa tan ma en ɓeydo softude ceerno men wiyata mbaɗe ni o wiyata en noon kono eɗen jiɗi wadde ko ɓuuɓi ɓernde makko ɗum ne kadi eɗen gandi ɗum oɗo haaju kala haaju mo neɗɗo ummani sa eɓɓi haaju o gaynata ɗum ko naggam jiɗɗa ko heɓde ko ɓuri ko eɓɓuɗa ko tawa so haaju o ari nde wonno so haaju ari tan ɗo eɓɓunoɗa ɗo heewi ko ɓurde ɗon wasatamo a eɓɓani wonde ene jogori arde wasata fereji ɗi a eɓɓano ɗin gara tawtuma hen ɗum waɗi kala ɗo eɓɓuɗa a wi rawane ko naggam mbannoɗa a ɓeydi e rawane hunde aɗa ɗamini ɗum ma gasnu hikka ɓeydu goɗɗum dey so tawi ko arno rawane ko goɗɗum ɓeydima hen a andata e hoorema sikke ala daaka ko noon tan wayi kala ko eɓɓuɗa yimɓe e ko eɓɓuɗa e fere
maayi ko ɓuri ɗum ɗum waɗi tinnoɗen no moƴƴi tinnoɗen no moƴƴi haaju o ene naamdi darnde tigi rigi noon tinnoɗen no moƴƴi kala ko wiya eɗen ɓuri ɗum enen yidde men e ceerno nde tan fimde men e ceerno hoolaare men e ceerno jiɗgol men e ceerno ma gaynana en fofof inchallahu taala so tawi en mbiyama oɗo haaju gaynata ɗum ko temedere million ma Allah newnani en ɗum so en darima tan eɗen ɓuri ɗum so wiyama ene ɓuri ɗon Allah ene jogii ko gasata sa dartirimo e pellital e laaɓal e nuundal o newnanma mbattene heen haqqillaji men yo gon to woɗɗi sabu eɗen goɗɗi to Allah e nelaaɗo mum eɗen goɗɗi to Cheikh Tidiane eɗen goɗɗi e ceerno men ene woɗɗi e meɗen ɗum waɗi kala ko eɓɓa enen jihen to yeeso toon mbaɗen toon haqqillaji men belliten pelliten wonde ɗum koko wonata goonga ala ko mbawɗen kono Allah ala ko ronki ɓeydoɗen wettude heen haqqillaji men so ɓe gayni rendinde jooni ko keɓɗen ɗo hannde ko gila e kaalis haa e huniiɓe haa e kolce haa e ko huna e haalis fofof yimɓe kaalante ɓe gandira noon jokken golle noon leeɗe ɗe fofof kala hen leegal yo rutto e hoore mum mbaɗa toon batu no waɗiraɗo hande ni ɓe toppito kala puɗɗinoɗo wadde e oɗo batu so ene jogii ko ɓeydi yo ɓeydu mo waɗano yo wat ko heeɓi hen fofof tongue ande mofte se en jootima caggal korka hade Daakaa so korka maayi tan jottoɗen ko leeɗe ɗe ndendini ko ɗum rendine jottoɗen kadi batu goɗɗo baaɗo ndaani kala ko Allah rokki en heen en jawani noon ganniyoriɗen yo Allah newnu kala baɗɗo heen hannde e mbaɗɗa heen ko hade men jottade yo Allah addane ko ɓuri ko mbaɗɗa heen ko haa mbawa wadde hono ɗum Allah ine jogii gooto e men fof yo Allah waɗan ɗum bijaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sabu barke Cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu taala anhu tinnoɗen e koɗo garowo lewru korka jaɓɓoroɗen ndu teddinde ndu e hormade ndu e rokkude ndu geɗal mayru e meɗen to korgol to juulgol to moƴƴangol juulɓe to e peewal e to rende hurum lewru ndu e rende hurum juulɓe mawɓe ɓe e sukaaɓe ɓe e rewɓe ɓe gooto heen fof yo daro heen darnde tiinde gooto fof yo daro heen darnde tiinde sukaaɓe ɓe yoɓe ndeento sabaabu nde cukaagu tan lewru korka daro mbiya on ko mbaɗata
mbasa horde ene hulbini dey ene hulbini e julɗo fof saka enen madina naaɓe tinnoɗen ndentoɗen ɗum tinnoɗen kadi moƴƴodiren e koye men tinnoɗen kadi e rentade ko aduna jolni e jappeje ko wonata e koye tawa feewani yooɗani moƴƴani ŋarɗani holko ñemtinta ɗum tawa kadi ka madina naajo neɗɗo felata ko hoore mum sa yi eɗen pela sa yi kamɓe eɓe pela koye maɓɓe onon enen ken koye maɓɓe kamɓe koɓe enen ke en kamɓe ko noon Allah waɗi kala ko jiiɗa e hoore ma ko ine moƴƴi jettira ɗum Allah kala ko jiiɗa e hoore ma ko Allah welaka kaala heen fodde baawɗe maɗa jaha heen fodde baawɗe ma tinnoɗen heen no moƴƴi ndentoɗen e wadde koye ɗe jooɗani ɗe peewani ŋarɗani yumɗani tinnoɗen heen no moƴƴi tinnoɗen heen no moƴƴi a yidde ceerno nde hay gooto e meeɗen mankiraka ɗum gooto emen fof sa seeki ɓernde mum tawata ron ko yidde Allah e yidde nelaaɗo Allah e yidde Cheikhana Ahmada Tidiane e yidde ceerno e yidde julɓe kono noon aduna ina addi ko ina jarriboro sukaaɓe ɓeene ñemtina neɗɗo noon fotaani ñemtinde ko wona ko mum ɓe gonɗa e ñemtinde ɓe jooɗaka ko maako saka ñemtina ɗum annine ko holko jooɗeteɗa ko maɓɓe ko saka aɗa ñemtina ɗum saka ñemtina ɗum neɗɗo yo andu hoore mum neɗɗo yo yiɗ hoore mum neɗɗo yo teddin hoore mum neɗɗo yo andu hoore mum neɗɗo yo yiɗ hoore mum neɗɗo yo teddin hoore mum madina naajo noon wadde ko wona no foti waade wayi kono waasde yidde hoore mum ni wayi kono waasde teddinde hoore mum ni tinnoɗen heen no moƴƴi enen kaaldata e koye men fofof ene heƴa hakkunde men enen kaaldata e koye men ɗum waɗi fof ene heƴa hakkunde men kala hen ko haala ene anda koko foti haaleede ɗum woni ko haala yo Allah wallu tinnoɗen e lewru korka heen no moƴƴi tinnoɗen heen no moƴƴi yo Allah newnu yo Allah wallu yo Allah ɓeydu moƴƴere yo Allah uddit moƴƴere mum damude moƴƴere mum jaajje arsigaji jaaji wondude e ndenka e sutura wondude e kawral wondude e kawriɗinal ceerno wi ɓe beltima e batu he ɓe beltima e nootitogol he ɓe beltima e golle he fofof ene ɓuuɓi ɓernde ɗum kadi woni ko jortano e meɗen so ceerno noddi en ine jorta ken nototoɓe so ceerno jogiima haaju e meɗen ene jorta en mbaɗat ɗum haaju ɗum waɗi en nootitiima kadi en mbaɗi ɗum haaju koko jokkete noon
koko jokkete ñalawma fof mo pinɗa kesɗitina anniya e pellital yo Allah newnu yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah wallu bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sabu barke cheikhana ahmada tijani radiyallahu taala anhu e barkeji seremɓe men bamma mallamin o wiyamo salmina ceerno eɗen calmina ceerno enen fof eɗen juuromo en beltima eko ceerno haali ɗo ko ceerno a jarama yo Allah junnu gurdam wadda hen sellal fodde ko wino ceerno men ceerno alaji Mouhammad Saïdou gollirannoni kamɓe Allah rokkani ɓe wawde gollirde noon ɗum enen eɗen gandi ɗum eɗen jaɓi ɗum kono fodde ko jiɗɗen heɓde ɗo ko sikke ala ɓesgu wuro ngo ɓuri ɗum wawi ɗum hayso ko yimɓe nogas e wuro he eɗen mbawi lomtade dental ngal e wadde ko waɗete ɗo ko ala noon ko haali saka ko wuro fof rendi so Allah jaɓi fodde ko jiɗɗen heɓde ko ma Allah newnan en keɓen ko ɓuri ɗum inchallahu taala wadde ko ceerno mawɗo wiyanno so neɗɗo addi o wiya ɗum yo ɓeydu won yimɓe wonɓe ɗo anduɓe ceerno Mamadou Makka won sarif arnoɗo ceerno nuli e dente he yo hadiya waɗe ɓe gaddi ceerno wi yawi hadiya o yoɓe dutto ɓe gaddoya goɗɗum koye nder hen Allah waɗi o yooli e laawol oto maɓɓe waɗi askida makati ha joni ko noon tan kamɓe goto fof eno Allah waɗirani ɗum wasata tawa won baaɗo ene woodi no ɓe mbayni jingol ngol ceerno jingani dental ngal fofof hay goto e meɗen gollowo wasani yiide ngol jingol ɗum noon so tawi ceerno sohli eɗen poti wadde ɗum so tawi nunɗal ne woodi kanko de ko hoore makko o ñawata omo andi o nunɗani baɗanteɗo o namdotako kono so namdima ene wawi waɗede kono kanko ɗum wona jikku makko ala kulli haalin kanko ko wanno ko o ɓeydi hen million goɗɗo so tawi batu jottoyima gasani eɗen mbawi wadde hen ko cohluɗen ko tawa tampere ala allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim o yima o rokko en million goɗɗo joni ceerno wi a jarama yo Allah yoɓ moƴƴere ceerno wi yen keɗodir o wi yidde nde bamma mallamin jogui nde e pellital ngal o jogui ngal kala men jooɗiɗo ɗo ene jogui nen yidde ene jogui ngal pellital la ya'lamu al-ghayba illa Allahu ko wirni ko
ɗum ko Allah tan andi ɗum ɓernde ma so wona yiɗi Allah ɓernde ma so wona yiɗi Allah kono so wona ɓernde ma kono so ɓernde ma yiɗi Allah eyyi so ɓernde ma yiɗi Allah so ɓernde ma yiɗi Allah yiɗi nelaɗo Allah yiɗi nelaɗo Allah sallallahu alaihi sallallahu alayhi wa sallam wa sallam yiɗi Cheikh Ahmad Tidiane yiɗi cheikhana Amada Tidiane radiyallahu taala anhu yiɗi ceerno ma yiɗi ceerno ma a yiɗi julɓe so ɓernde ma wayi noon so tawi tan ɓernde ma wayi noon ko wiɗni ko a andade ko wirndi ko a andade ko Allah andi kono kala mo jiiɗa yeeso mum kono kala mo jiiɗa yeeso muɗum ma janngu heen ko woni e ɓernde mum fodde jeese ɗe o yiyata ɗo ɗe ko janngata e ɓerɗe maɓɓe ko wonde ko Alhaji Mouhammad Lamine haali ko yidde mum nde e pellital mum ngal ina e men enen fofof heddi noon gooto e men fof eno Allah rokkiri ɗum wasata jogiiɗo mo ala nden ɓernde wasata mo ala hono ɗum tawa ene jogii nden ɓernde hankadi noon fawoto koye arsikaji hay sinno aɗa jogii ko woni arsigue ma heen ko ɗum tan woni ko ƴettata yettode woodani Allah haaju ceerno ma Allah newnu tawde noon ko enen woni ɓe makko enen gollirte ɗum ɗum waɗi eɗen kaalane kono kay so Allah jaɓi koko gasata inchallahu taala gooto e men fof noon yo Allah rokku ɗum no waɗiri heen tawa ene welti tawa kadi tampani Allah ene waawi ɗum enen fof eɗen nganndi ngoɗo wuro e ngo wondi e sutura Allah enen fof eɗen nganndi ngoɗo wuro eɗen ngondi e sutura Allah sa ƴeewdi wuro ngo e gure goɗɗe gadiiɗe ngo sinceede a ƴeewino ngo wayi a ƴeewino ɗen gure mbayi ma anndu kala mo yawi barke o anda walla o heɓaani gonga enen noon barke mo Allah rokki en o Allah holli en ɗum kadi Allah rokki en ɗum yo Allah rokku en fandinde amin yo Allah rokku en fandinde leeɗe ɗe leegal heen fof yo wat no wiyaani hade men jootaade so Allah jaɓi inchallahu taala ceerno o wima o weltanir ceerno no garduɗen ni eno nootoriɗen ni garal men ngal e nootagol men ngol ɗum so tawi wonko tindinta koye ɓeydade yidde tindinta ko ɓeydade tabidde tindinta ko ɓeydade fellidde ɗum woni ko tindinta Allah ɓeydu beltanima en ko suuɗi e ko feeñi e duwanima en kamɓe ni ɓe mbawa duwade mbawi kay kono eɗen jogii du'otoɗo Allah jaabo gooto e men fof so rewni ko duwoto ko ɗo ceerno ɗo hankadi ko ceerno duwoto kanko du'orte ɗanngal caggal Cheikh Tidiane caggal nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e Allah subhanahu wa ta'ala kala duworiɗo ɗon ma Allah jaabo duwawo mum ceerno wi ɓe beltanima en no feewi
no almudo weltorto e gollugol almudagal e gollugol almudagal almudo weltorto no almudo weltorto gollugol almudagal enen fof ken enen fof ken almuɓe almuɓe goto men golli so goto emen golli almudagal e almudagal ko foti gollude goto emen fof weltoto ɗum addani en weltade yo Allah yo moƴƴere enen fof paamen tinnoɗen noon leegal fof ruttito e hoore mum wona e gollude hakkunde ɗo e nde wiyande so korka maayi tan en mbattat batu goɗɗo ƴeewen holno wayi daroɗen darde wonde yo Allah newnu yo Allah wallu julɓe ɓe jarama no moƴƴi yo Allah ɓeydu sembe yo Allah ɓeydu hattan yo Allah ɓeydu bawɗe bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sabu barke Cheikhana Ahmada Tidiani radiyallahu taala anhu sabu barke ceerno men e seerembe mum yo Allah newnu fatiha e salatul fatih amin ceerno wi en jooɗo kettoɗon alqur'ana ne jange ha para jokkitiren ɗum batu o أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم فاتحة صلاة الفاتح الحمد لله رب العالمين